الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله: من تجب عليه ومن لا تجب عليه. Eɗen geli ko e dambugal fii juma on wonɗen e muɗum. Woodi ko ƴettuɗen e muɗum, en ƴetti e muɗum ɓural juma ngal e du'a, yiɗegol du'agol ñande juma, e yiɗegol hebbingol juulugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka jemma juma e ka ñallal juma, e yiɗegol janngugol Suratul Kahfi ka jemma juma maa ka ñallal juma. Tawa townaali hito ngon son wonsinni yimɓe ɓen. En janngi wonde no yiɗa lootagol e labintinnagol, ɓorno conci moƴƴi, urno, yaha ka juma hara ko law. En janngi no aña yaaɓugol, ƴaaɓagol daaɗe yimɓe ɓen, no yiɗa naafugol ado juma on beru wo ko Allah taaginani on tigi. En janngi wonde si tawi on tigi ŋoŋi, yo immo ka o woni ɗon, o yaha e nok place goɗɗo goo. Si tawi le no ɓiƴi, yo immo o daro o jooɗo, daro o jooɗo haa ŋorre nde yaha, pottitota ko makko. En janngi wonde haray juma on no waɗɗii. Juma on ko farilla waɗɗiiɗo, fottanaaɗo wonde no farli. Hannde noon, janngen ko hombo juma on waɗɗii, ko hombo woni juma on waɗɗaaki. Man tajibu alayhi, ay aljuma. Ko hombo juma farli ɗum, waɗɗii e hoore mum. Wa man la tajibu alayhi, ko hombo woni waɗɗaaki ɗum juma. Ko waɗi o adda konngol juma on ɗo, man tajibu alayhi, yani aljuma. Ko ɓay juma on innde mum attinoke ga, wujubu salati juma, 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 juma. Jooni o yilta tun damir hannde kadi. Hombo o waɗɗii, hombo woni o waɗɗaaki. Sa wi'i, mi yewtidi e kaariijo, innata o wi'i, o yeddi, o to yiltata e makko. A wiyata ka wol tawa wi'i kaariijo, wi'i kaariijo, kaariijo. Ina, ehe, nani ko wol gerata. Ko ya yiltu damir on e makko hannde kadi. Men yeddondiri, o wi'i ɗum ɗo, mi wi'i ɗum ɗo, o inni ɗum ɗa, haray a wolta hannde kadi al ismu zahir. Kono damir no yiltataako sina e ismu zahir attiiɗo. Tajibu salatul jumu'ati, julde juma no farli alal muslimi e hoore julɗo, keefeero yalti, al hurri dimo, yette soojo yalti, al aqilu haqqilɗo, feetuɗo tawaaka, al muqimu ñiiɓuɗo, seteejo yalti, al qadiru, al balighu, afwan, al balighu hellifaaɗo, paykun yalti, al muqimu ñiiɓuɗo, seteejo yalti, al qadiru taaganaaɗo, ala sa'i ilayha yahugol e juma on, nawnuɗo mo waawata yaade kadi yalti, ma nanngaaɗo soka. Alhaali yeewuɗo, sortiiɗo, laaɓuɗo, minal a'dhaari, immorde e ngantooji, almubihati, daginooji, littakhallufi anha, tultugol juma on. Maana, taaganaaɗo yahugol ka juma, mo tawata huunde e ngantooji newnooji yo tultu juma ɗin, o aldaa e mum. Ɓee ɗoo juma on farlike ɓe, si ɗiɗo fof timmi. Tawi on tigi ko julɗo, ko o dimo, timmuɗo haqqil, hellifaaɗo, wonɗo ka muuɗum, taaganaaɗo yahgol ka juma. Ɗo haray, alhamdulillahi, shartiji ɗin timmi. Wa amma man la tajibu alayhim fahum, amma ɓen ɓe juma on farlaaki e hoore mum, woni ɓe, woni aksu ɓe to. Go'o e ɗimmo, al mar'atu was sabiyyu, wa hadha muttafaqun alayhi. Ɗo no fottana wonde juma farlaaki sonnaajo, juma farlaaki paykun kun hellifaaka. Tammo on, al maridu alladhi yashuqqu alayhi dhahabu ila al jum'ati, ko nawnuɗo mo tawata no satta e makko yahugol ka juma. Aw yakhafu ziyadata al maradi, ma hara mo huli ta nawnaare nden ɓeydo. Aw but'ahu, ma hara himo huli ta nawnaare nden neeɓu. Wa ta'khirahu, e neeɓugol nawnaare nden, e leetugol nawnaare nden ka ɓanndu, sabu ko yahi juma on kon. Ta ɗum memmi nawnaare nden hannde kadi tawa, si tawi no woni e nder balɗe ɗiɗi hara on ndikki, jooni wona yontere fof hara on ndikkaali. Wa yulhaqu bihi, no wattide e oo ɗoo, man yaqumu bi tamridihi, wonɗo e ñawndude mo on, wonɗo e daraade fii ñawndugol mo on, wonɗo mo e dankaade on. On ɗon kadi, si tawi oo ɗoo nawnuɗo gastaa e ɓaawo goɗɗo, o waawataa wonde kanko tun. Masalan, ko yilteteeɗo si yilto, ko ñamminteeɗo si ñaama, ko walleteeɗo yaha ka hurgo, ko walleteeɗo fii yo laaɓu, fuu waawanaa hoore makko hay huunde. Ko jonneteeɗo lekki, oo ɗoo jonnoowo mo on, kanko kadi mo jogii nganto. Ɓay so accii oya ɗon, o yeeboto. Ida kan la yumkinu istighna'u anhu. Si tawi newaaki ka yondine ɓaawo oo ɗoo dankotooɗo. Fa an Tariq ibn Shihabin, ittama e oo ɗoo Tariq ibn Shihab, radiyallahu anhu, anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qal, o itti e Nelaaɗo wonde Nelaaɗo maaki, al jumu'atu, juma on, haqqun ko haqqe, waajibun waɗɗiiɗo ala kulli muslimin e hoore kala julɗo. Fi jama'atin, hara kadi ko ka jama. Illa arba'atun, si wonaa ɓe nayo. Ɓee ɗoo ittintinna. Abdun mamlukun, jiyaaɗo, jeyaaɗo. O anndi, o wi abdun, o inni mamlukun. Si woni abdun ghayru mamlukin, wano jooni yette so ɓe wayni jooni ko abdu kono na mamluk. Oɗo juma no waɗɗii mo de. Kono si ko abdun mamlukun, jiyaaɗo, jeyaaɗo, jaɓuɗo jeyeede, oɗo juma waɗɗaaki mo. Aw imra'atun ma sonnaajo, aw sabiyyun ma paykun, aw maridun ma nawnuɗo. Ɓeeɗo nayo, Laɗo maaki ɓeeɗo juma waɗɗaaki ɗum. Qala an-Nawawiyu, Imamu Nawawi o maaki, isnaduhu sahihun, tuugorde o hadis ɗo no selli. Ala sharti al-Bukhari wa Muslimin. Ko e sharti Imam al-Bukhari, Imam Muslim. Yani Imam al-Bukhari, Imam Muslim, shartiji ɗi ɓe waɗi fi ƴettugol hadis, no timmi oɗo hadis. Wa qala al-Hafizu, oɗo al-Hafiz hombo? Ibn Hajar al-Asqalani, sahhahahu ghayru wahidin. O sellini o hadis ɗo harana gooto, buy. Cheikh Albani watti ɗon maaki sahih, hadis on no selli. Nayaɓo on e ɓee ɗo ɓe juma waɗɗaaki, al-musafiru ko seteejo. Wa idha kana nazilan waqta iqamatiha, si tawi noon himo cippi fewndo ka juma on juuleteeɗon, e nokkuure himo fowtii ɗon, fa inna akthara ahli al-ilmi yarawna annahu la jum'ata alayhi. Ko ɓuri ɗuuɗude kon e yimɓe gannde ɓen, hiɓe yi'i wonde hay ɗum haray juma farlaaki mo. Mo yaade ɗo Labe. O ari haa Kindiya, o fowtike ɗon. Juma noddinaama. Kono ko o feƴƴayɗo non, ɓe wi'i waɗɗaaki mo yahugol ɗon juma. Woɓɓe goo wi'i no waɗɗii mo dey. Si tawi noon himo yahude, o rewi, o nani noon no noddine, kono himo yahude kanko, himo e seteyaagal makko, himo e oto makko. O nani no noddine, o cippaaki, ɗon waɗɗaaki mo. Kono si tawi mo yahi, mo fowti e haaju makko, mo yahi ɗon fii soƴƴugol, juma on noddinaama, almaami no hutumbinde, yalli yo moorni noppi makko, o fanka tun. Tawa o wonay ɗon le kadi haa juma on salmine. Yoga e gannduɗo ɓe inni no farli e makko yo yahu, o juula juma, woɓɓe inni o e farlaaki e makko. Ɓay ko wi'a ko seteejo, fii kala mo fowti ɗon kono ko seteejo. Ɓee ɗoo wiiɓe juma waɗɗaaki mo, Honno dalil maɓɓe on? Li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusafiru, sabu Nelaaɗo Allah on wonino himo seto, fala yusalli al-jum'ata, o juulata juma dey. Fala yusalli jum'ata, o juulata juma, fa salla dhuhra wal asra jam'a taqdimin, o juuli fana e alansara hawtugol attingol ngol. Wa lam yusalli jum'atahu, o juulaali juma makko on. Wa kadhalika fa'ala al-khulafa'u wa ghayruhum, ko non ɓe lontinooɓe mo e woɓɓe goo kadi, ko non ɓe gerdi kamɓe kadi. Yani ñande juma ɓe yahi, ɓe hawti fana e alansara, jam'a taqdim, ɓe juuli fana e alansara fewndo fana, ɓe juulaali juma. Holli seteejo on, juma waɗɗaaki mo. Taban fii waɗɗaaki e o juulugol ngol ka bee ko feere. So o juuli no moƴƴi. Ko woni so o juulaali o nanngataake. Ko woni ɗum hari juula o nanngataake. Jowaɓo on e jeegaɓo on, almadinu almu'siru alladhi yakhafu alhabsa. Ko ñawliiɗo sattiraaɗo mo heɓaali ko yoɓira ñamaande nden, lajal ka ɓe, ko o haldi kon kanko e mo o ñawli on hewti, himo huli sokeede, yakhafu alhabsa, himo huli sokoyeede. Mo tanƴini si tawi o yahi ton, o fottoyi ton e mo o ñawli on, moƴƴata. Hi, yo aade ɗaɓɓu ka takkora nan. Wal mukhtafi min al hakimi zalimi. E wonɗo e suuɗaade, suuɗiiɗo lanɗo tooñoowo. So yahi ton, gasi gardi no habbi mo ton. Kono ko e hoore tooñe non. Ɓay ko daa'i, ɓay ko karamokoojo, ɓay ko o moƴƴo. Emo suuɗi, so yahi ka juma ton, no gasa ɓe yi'a mo. Awa hino mo, kanko ɗaɓɓa. Yalta ton, he, a riga taw. Oɗo kadi no newna yo tultu juma on, juula fana. Fa an Ibni Abbasin, ittama e Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, wonde Nulaaɗo Allah o maaki, man sami'a nidaa, mo nani noddinaandu, falyujibhu, yo nooto noddaandu ndun. Mo nani, eh? Afwan. Man sami'a nidaa, mo nani noddinaandu, falam yujibhu, o jaabaaki noddaandu ndun, fala salata lahu, haray o mara julde, illa min udhrin, sina hara ko nganto haɗi o nooto noddaandu ndun. Mo nani noddaandu, faandaɗo ko noddinaandu fii julde. Imma ko julde fana ma alansara ma futuro ma geƴe ma subaka ma juma. So nootaaki haray o mara julde. Nden julde noddaandu ɗon fii mum o juuli, hara naa ka noddaa ton, o juuli ka suudu makko. O mara julde sina hara ko nganto o mari. Ngantoji ɗin no ɗuuɗi. Qaalu, ɓe inni, ya Rasulallah, ko an yo Nulaaɗo Allah, wa mal udhru, ko honɗum woni nganto ngon? Qaala, o maaki, khawfun aw maradun. Kulol ma nawnaare. Si ko ɗum hari on tinooto, haray ella ala. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. O wi'i, kanko wallifiiɗo on, ko Abu Dawud filli o hadis ɗo, o fillori mo tuugorde sellunde. Kono Cheikh Albani o maaki, da'if, o sella. O wi'i, was sahih, ko selli kon, ko ni ardi. Man sami'a nidaa falam yujibhu, fala salata lahu illa min udhrin. Honno sendi ɗiɗo ɗiɗi? Man sami'a nidaa, mo nani noddinaandu, falam yujibhu, o nootaaki ndu, fala salata lahu, o mara julde, illa min udhrin. Wa akhrajahu Ibnu Majah wa ghayruhu, wa sahhahahu al-Hakim, wa sahhahahu ala sharti shaykhayni, wa wafaqahu adh-Dhahabi, wa huwa kama qala. Hadis on ko gooto. Almuhim, sina hara ko sanadu on woni sertuɗo. Gasa hara ko sanadu Abu Dawuda on, hara e nder sanadu makko on ton, yette soojo no nder ton. Tawa Ibnu Maaja kañum sanadu mum on, e woɓɓe goo ɓe wona Ibnu Maaja, tawa e wono Haakim, tawa oɗa wonnooɗo to jogiiɗo ella, o alaa e sanaduji maɓɓe ɗin kamɓe ɗin. Tawa hadis no fillore, oɗo fillora hadis on e laawol, tawa tuumaaɗo no e nder ɓe filliiɓe ɓen. Woɓɓe fillora mo ga, tawa ɗon no sellike. Ɗo jooni, iwgol ɗo yaha en ville. No waawi rewa corniche on ɗo. No waawi rewa autoroute on ɗo. No waawi rewa autoroute on ma Prince on ɗo. Fottoyay. No waawi jooni rewa autoroute on tawa embouteillage no woodi ton. Goɗɗo goo rewa ga kañum tawa Prince wa ngal ɗo tawa embouteillage alaa, o hewtoya ka. A yaha kaloɗaa toon tawa délégation no iwi nokku goo no ka aéroport ɗa fof no baara. Daroɗaa ɗo ñallaa ɗon, o ga yaha hewtoya. Ko ɗum woni maana hadis, fillere goo e laawi, laawi goo tawa no ñonki, laawi goo tawa no henti. Lorrata hadis on, si tawi ngol laawol ɗa selli, lorrata hadis on. Maana jooni, goɗɗo no ara yewta ɗo yewtere. Huunde kadi waɗi hannde Madina. Hombo yeeti ma? Ko kaari. Hee. Awa. Min ko on, o ko kanko yi'i. O kan kadi o ko kaari yeeti mo. Kaari? Hee. On ɗon, wo o yi'uno? Hii, wo kanko imo tawa. Tawa ɗon a jaɓa ƴetta fes. Woɓɓe non aroya. Goɗɗo aroya hoola ɗo ina, anndi huunde kaari waɗi, huunde kaari waɗi Madina. Yo. Ii, ko hombo yeeti ma? Aɗa tawano? O, ko kaari yo yeeti mi. Ustaz kaari yeeti mi. Ye. O ɓen no tawano, ko docteur kaari yeeti mi. Ye, alhamdulillah. Ye, aɗa. Anndi hari kaari wonnana, kono hari mi hoolaaki. Ayi. Jooni, ɗo a woni sûr. Ɗo wonaa problème. Kono luttuno ngol laawol ɗa tun, jaɓataano. Ko ɗum woni hadis, yani yurwa min iddati turuqin wa yakunu fi ba'di turuq da'f. Jeɗɗi on, njeeɗaɓo on e ɓee ɗoo jogiiɓe ngantooji ɓe juma waɗɗaaki, kullu ma'dhurin, kala jon nganto, murakhasin lahu, newnanaaɗo fi tarki jama'ati, accugol julde jama, haray so yahaali kadi ka juma, o mara bakkaatu. O wi ka udhril matari, wano nganto toɓo, ndiyan no saajude ñeɗe yimɓe. O ronka no yaara fes ndiyan ɗan, o alaa waado, o alaa manto, o alaa huunde, taw ndiyan no tiiɗi haa feƴƴiti. Ɗum noon si haɗi mo yahugol juma, haray o mara bakkaatu. Wal wahli ma loope, tawata ko boorawi, ndiyan ari ɗum fof no pocco pocco ni, alaa ka rewe. Sa cippi a iroto haa si ba noon loope men koye ɗo dey wona e wolere ɗum. Wal bardi ma jaangol, ɓuuɓol, feƴƴitungol wano mi yiri Chicago noon hanki, tawa neeso on ko yo peele waɗe e camion je naɓe hibboye. Cuuɗi sa yi fof no rawni sikka e hottolo liila e hoore muɗum. Na sifa jaangol men ɗon de, wa nahwi dhalika ko nande ɗum ɗo, jogiiɗo ngo nganto ɗo kadi haray so yahaali juma, juma farlaaki mo. Fa an Ibn Abbasin, ittama Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, annahu qala li mu'adhdhinihi fi yawmin matirin, ñande go o wi'ani sallijo makko on noddinane ɗo mo on, te ñande ñalaande toɓo ɗuuɗe mum, yawm matir, matir. Ñande toɓo ɗuuɗungo. O matir no firta toɓo, matir no firta wiirirde, aéroport. Lasli on ko selli kon ko wiyetee ko matir, wonaa matar. Kono aduna on fof fottani ƴettugol faljere nden. Fof aduna on fof ko matar, matar, matar. Ka lasli on ko matir, matir, matir. Tara, yatir, matir. Amma matar, no woodi wi'uɓe jooni, hara ko ismu maf'ul ƴettee ɗon siiga, honno wiyete siigatul makan. Kono ɓay ɗo, ko ani ko wiirirde, wonaa wiiroowo, ko wiirirde, ka wiiretee ɗon, ka iwetee wiiree ɗon. Kono ɗo ko faandaa, ko ka matar, matar. Ñande nde tawata toɓo no ɗuuɗi e muɗum. O wi'i noddinoowo mo, noddinane sallijo makko on, o wi'i, "Idha qulta," si a inni, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Si a wi ɗum ɗo, "Fala taqul hayya ala salah." Tawi ɗum de, si a wi hayya ala salah, a noddii ɓe, haray waɗɗike ɓe nooto. Kono qul wi'u, sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum. Juule ka cuuɗi mooɗon. A noddini, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sallu fi buyutikum. Jooni ko honno nafa ɗum noddinaandu? Ah, nafa on ko anndingol yimɓe ɓen wonde waktu on yoni. Kala sini noddinaandu ko déclaration, ko anndingol. Awa, hey, accitee ko jokkuɗon kon waktu on yoni. Ka o wi'i to, "Allahu akbar, Allahu akbar," ka juulirde. Yimɓe ni, "Hi, waktu on yoni." Jooni non, ɓay faandaaka ɗon yo ɓe ar, jooni ko ɓe anndu ɗum, ɓe juula ton, o wi'i, "Sallu fi buyutikum," juule ka cuuɗi mooɗon ton. Fa ka anna nnasa stankaru, a sikka yimɓe ɓen, tawi ɗum hawranaali ɓe, ɓe yeddi ɗum. Munkar, a nani? A nani ko nanmi? A nani sallijo no noddina? A nani ɗum noddinaandu haa hannde? Tawi waɗi sinkar, tawi ɓe ŋalɗi e muɗum. Fa qala, kanko Ibn Abbas o wi'i, "Fa'alahu man huwa khayrun minni." Waɗiino ɗum ɗo ɓurɗo lan moƴƴude hombo? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O wi'i, "Innal jum'ata azmatun." Wo juma ko pellital, yani ko feere ala, azmatun ko pellital. "Wa inni karihtu," min mi añi, "an ukhrijakum," nde mi yaltinta on, "fatamshuna," yahon, "fi tini," e loope, "wa dahdi," e ka ɓowri. Ko honno ko firi ka dahdi? Wa dahd, zalag, naam, ka morto, ka ɓowri. O wi juma ko farilla. Mi añi yaltingol on, yahon e ɗe loope, e kori kori ko ɓowri ɗo mo gasa morto ɗon yanon. Wa an Abi Malihin, an abihi annahu shahida an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fi yawmi jum'atin wa asabahum matarun. Oɗo Abu Mulayh, o itti e ben makko, wonde ben makko tawaama Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, tawdaama e makko ñande juma. Toɓo heɓi ɓe, maana ndiyan ɗan saaƴi. Lam tabtal asfala ni'alihim, tawi ndiyan ɗan, ɗan tiiɗaali haa hay ley paɗe maɓɓe ɗen ɓuuɓaali. Hoore on ɓuuɓi, kono nder ɓuuɓaali, ngam ka ɓe cippi ɗon. Si ɓe itti koyɗe ɗen, taway ɓuuɓa. Ɓay ɗan tiiɗaali ka. O wi, "Fa amarahum an yusallu fi rihalihim." Nelaaɗo yamiri ɓe ɓe juulu ka place ji maɓɓe, ka nokkuuji maɓɓe. Rawahu Abu Dawud wa Ibnu Majata. Cheikh Albani wi himo selli. Fa kullu haula'i la jum'ata alayhim. Ɓee ɗoo fof juma farlaaki ɓe. Wa innama yajibu alayhim an yusallu dhuhra. Anndu ko waɗɗi ɓe ko ɓe juulu fana on. Wa man salla minhum jum'ata sahhat minhu. E ɓee ɗoo non jogiiɓe ngantooji ɗoo, ɓe fof ɓe njeɗɗo non. Si tawi ɓe juuli juma, juma on sellay. Wa saqatat anhu faridatul al-dhuhri. Fukkoto e on tigi farilla fana on. Innataake jooni ɓay a juuli juma, juma waɗɗaaki ma. A heɓi bara juma, kono non ɓe juula fana ko fana waɗɗi ma. O woye. Haray juma on yoni e fana on. Wa kanatin nisa'u, seede muɗum woni no sonnaaɓe ɓen, tahdurul masjida, no ara ka juulirde, tawe ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fewndo Nelaaɗo, wa tusalli ma'ahumul jum'atu, wa tusalli ma'ahu al jum'ata, ɓe sonnaaɓe ɓe juulida e makko juma. Ɓe fillaaki. Holli ɓe sonnaaɓe ɗe juma waɗɗaaki ɓe. Si tawi ɓe juuli juma, ɓe juulaali fana, ɗum ɗon juma o yonani ɓe fana on. Ɓe luttuɓe ɗo kadi ɓe juma waɗɗaaki, hara eɓɓaama ɗon. Ɓen kadi si juuli juma on, hara ɗum yonani ɓe fana on. Waqtuha, waqtu juma on. Dhahabal jumhuru, yahi denndaangal fayda karamokooɓe ɓen, mina sahabati, tuggi ka sahaabaaɓe Nelaaɗo, wa taabi'iina, e heeduɓe ɗon ɓen, ila anna waqtal jum'ati, wonde waqtu juma on, huwa waqtu zuhri, ɗum ko waqtu fana on tigi, kanji ɗiɗi, tew e tew. Lima rawahu Ahmadu wal Bukhariyu wa Abu Dawuda wa Tirmidhiyu wal Bayhaqiyu, sabu ko ɓee ɗoo filli kon, an Anasin, ɓe itti Anas bin Malik, radiyallahu anhu, anna nabiyya, wonde Nelaaɗo Allah on, sallallahu alayhi wa sallam, kana, o woniino, yusalli al-jum'ata, himo juula juma on, idha malati shamsu, si tawi naange ngen liiƴike e hoore, nge ooñorii telen hirnaange. Wa inda Ahmada wa Muslimin, e no woodi, Imam Ahmad e Imam Muslim no filli, anna Salamata bna al-Akwa'i, oo ɗoo qaala o maakiino, kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama al-jum'ata, men woniino meɗen juulida e Nelaaɗo on juma, idha zalati shamsu, si tawi naange liiƴike e hoore, thumma narji'u, refti men rutto, men arta ka galleeji amen, natatabba'ul fay'a, meɗen jokkita ɗowdi ndin, meɗen doga bako ɗowdi ndin. Tatabba, meɗen ndaara ka ɗowdi wono, men rewa ɗon, rentagol naange ngen. Wa qala al-Bukhariyu, Bukhariyu o maaki, waqtul jum'ati, waqtu juma on, idha zalati shamsu, ko si naange ngen liiƴike hoore dey. Wa kadhalika yurwa an Umara wa an Aliyin wa Nu'man ibn Bashirin wa Amr ibn Huraythin. Ko ɗum kadi fillora e ɓee ɗoo fof, Umaru o, Ali o, Nu'man ibn Bashir o, e Amr ibn Huraythin, ɓee ɗoo fof, radiyallahu anhum, yo Allah weltano ɓe. Ko ɓe wi'i kamɓe waqtu juma on, ko tuma naange liiƴi e hoore. Wa qala Shafi'iyu, Imamu Shafi'i o maaki, salla nabiyyu, Nelaaɗo on juuli, sallallahu alayhi wa sallam, wa Abu Bakrin, e Abu Bakr, wa Umar, e Umar, wa Uthman, e Uthman, wal a'immatu, e almaami ɓen, ba'dahum, ɓaawo ɓee ɗoo. Kullun, ɓe fop, ɓe juuli jum'ata, juma on, ba'da zawali, ɓaawo naange liiƴike hoore. Ɓe fop, Abu Bakri wo, Umar wo, Usmaani wo, almaami ɓe ɓaawo ɗo men fop. Ɓe juuli juma on, ɓaawo naange liiƴike hoore. Wa dhahabatil Hanabilatu wa Ishaqu ibn Rahuya aw Rahawayhi. Hambaliyankooɓe ko jokkuɓe Imam Ahmad, kañum e Ishaq ibn Rahuya ma Rahawayhi, ɓee ɗoo yaari ila anna waqtal jum'ati, wonde waqtu juma on, min awwali waqti salatil iidi, ko ka arande waqtu julde iidi on, ɗum ko ka walluha, ila akhiri waqti dhuhri, haa ka lannoygol waqtu fana on, ɗum ko ɗowdi huunde kala fotugol e muɗum. Ɓe wi ɓorde walluha ka ƴoƴi ɗon. Ɗon haa fana on waqtu mum suɓaaɗo on lanna. Ko hakkon ɗo woni waqtu juma. Hono dalil maɓɓe on? Mustadillina, ko ɓe dallinori ɓe, ɓe dallinori bima rawahu Ahmadu wa Muslimu wa Nasaiyu. Ko ɓee ɗoo filli kon an Jabirin, ɓe itti e Jabir ibn Abdillah. Qala Jabir maaki, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, Nulaaɗo Allah on woniino yusalli al-jum'ata, himo juula juma on. Thumma nadhhabu, refti men yaha, ila jimalina, ka gelooɗi amen, fa nurihuha, men oora ɗi, hina tazulu shamsu, saanga naange ngen liiƴi e hoore. Nelaaɗo juula juma haa gayna, men immoro non, men yaha ka wurooji amen, men accita gelooɗi ɗin, on tumaati naange ngen tawa liiƴike e hoore. Wa fi hadha, no e ɗum ɗo, tasrihun, laɓɓingol feññina, bi annahum, no kamɓe, salluha, ɓe juuli o juma, qabla zawali shamsi, ko adi naange ngen liiƴagol e hoore. Wastadallu aydan, ɓe dallinori kadi fahin, bi hadith Abdullah ibn Sidan as-Sulami, ɓe itti e o ɗo, radiyallahu anhu, qala, o maaki, kanko Abdullah ibn Sidan, shahidtu al-jum'ata, mi tawaama juma, mi seedike juma, ma'a Abi Bakri, wonde Abu Bakri Siddiq. Fa kanat khutbatuhu, khutba makko on wonino, wa salatu e julde makko nden, qabla nisfi nahari, ko adi ñallal ngal feccagol e hakkunde. Thumma shahidtuha, refti mi tawa kadi juma on, ma'a Umara, wondude Sayyidina Umar. Fa kanat salatuhu wa khutbatuhu, julde makko ne khutba makko fof woni, ila an aqula, ha mi wi'a fayda, intasafa naharu, ñallal ngal feccike hakkunde. Yani o waɗay khutba, o juula, min naha, no gasa ɗo ñallal ngal feccike hakkunde. Yani joni khutba makko on e julde fof qabla zawal. Thumma shahidtuha ma Uthmana. Refti mi tawa kadi juma wonde Uthman. Fa kanat salatuhu wa khutbatuhu ila an aqula zawalun nahar. Woni no kanko Uthman kadi julde makko nden e khutba makko on fof gasay fayda mi innoya ɗon non awa zawalun nahar, awa ñallal ngal dirti, mana na ngel liiƴi ke hoore. Fama ra'aytu ahadan, mi yi'ali hay gooto, aaba dhalika, aybini ɗum, wala ankarahu, yeddaali ɗum kadi. Mi yi'ali hay gooto no ellini ɗum, no aybini ɗum. Rawahu Daraqutniyu wal Imamu Ahmadu fi riwayati ibnihi Abdillah. Ko filli oɗo batte, ko Daraqutni, Imam Ahmad no filli mo kono ko e filla ye ɓiɗɗo makko on Abdullah, Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal. Wahtajja bihi, o hujjinori oɗo. Wa qala, o wi, wa kadhalika, ko ni kadi ruwiya fillora an Ibn Mas'udin, itta Ibn Mas'ud, wa Jabir ibn Abdillah, wa Sa'id. Mi anda ko Sa'id jo hombo ni. Wa Muawiyata e Muawiya, annahum, no kamɓe, salluha, ɓe juuli juma on qabla zawali, ko adi nange liijagol e hoore. Falam yunkar alayhim, ɓe yeddaka ɗum, wiyaka on waɗi munkar, on waɗi ko kaani. Fa kana kal ijma'i, Imam Ahmad wi ɗum ɗo wa'i wasi woni fottangol, woni ko hawra e muɗum fof, tawi yedduɗo ala. Si ɓeeɗo waɗi, ɓeya no tawa, goto e naali ɗum ɗo moƴƴa, haray holli ɓen fankuɓe ɗon kadi hiɓe tawti. Wa ajaba al jumhuru, jumhuru en ɓeya to, ɓe jaabi an hadithi Jabirin, hadith mo Jabiri on filli ga, wonde ɓe juulidayno e Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam juma on. Ɓe immo, ɓe yaha ka geloɗi maɓɓe, ɓe fowtina ɗi, mana ɓe accita ɗi. Ɓe jaabi ɗum ko honno woni ɗum woni ko faanda ɗon. Ɓe inni bi annahu no o hadith ɗo mahmulun no ronda alal mubalaghati e feƴƴintinnugol fantina fi ta'jili salati yaccingol julde nde ba'da zawali ɓaawo nangel liiƴi ke hoore min ghayri ibradin ko alda e habbagol ha nangen ɓunna ɓuuɓa ibrad ay intidarun li sukuni shiddatil harri ko alda e habbagol deƴƴitugol sattugol nguleydi ndi. Wa anna salata wonde julde nden wa irahatal jimali e fowtingol geloɗi ma orugol ɗi kanata ɗum ɗo wonino taga ani hiɗi yana aqiba zawali battane dirtugol nange ɓaawo nange dirtugol. Ɗum ɗo ko jaabawol naningol goy. No wawi jaabiri ko faandi ko hakken ko tawata, si nangel liiƴi ke hoore tun, Nelaaɗo o juulayno juma on, habbata ko haa nangel liiƴo wona haa neɓoya haa ɗowdi ndi, ɗowdi ndi muuto, ngulen ndin hela. Ko yo nangel liiƴo e hoore tun ɓe fuɗɗo ɗon khutba on ɓe juula. Wa'i wasi tawi, yani, ko ado zawal on. Kono ko yani, andi mubalagaji wonde ko ene goɗɗo immoto joni e wi immoto e 7 joni. E ñallino, ñallino. E ma si ɓe yeni joni. Hara ko ni ɓe na, e woni ha fana heewi. Remoɓe no heewol ngol. En jooɗi ngol ha fana heewi. Tano koye 10 heures, 11 heures. Yani, fi joni, fi hawjugol ngol, no wowlire noon. Ɗum wiyete al mubalaga fil kalam. Tawa na ɗum waɗi. Kono, Hakken ko tawata no ɗumani, kono juulugol Nelaaɗo ngol sallallahu alayhi wa sallam, e ɓe yahugol ka gelooɗi ɓe accita ɗi, ɗum ɗo ko ɓaawo dirtugol naange waɗayno. Ɗum ɗo jumhur jaabi, no nani. O wi, "Kama ajabu," wano ɓe jaabori noon kadi an athari Abdullah ibn Sidan, ɓe jaabi o batte o ɗo, o wi ɗo ko o juuli ɓaawo, o juuli juma on ɓaawo Abu Bakri. Khutba makko on e julde nden foppu wonno ado ñalawma feccagol hakkunde. Omar kadi ko noon, Usman kadi ko noon. Ɓe ɗo fof o tawdama ɓe juuliri ni. Ɓe jaabi wonde o ɗo athar bi annahu da'if, sella, la'if, ko la'ifu few. Idan si ko la'if, alaa ko gollitire. Qala al-Hafiz ibn Hajarin, o ɗo o maaki, o ɗo Abdullah ibn Sidan, o maaki tabi'iyun kabirun ghayru ma'rufin, ghayru ma'rufil adala. Ko tabi'iyankeejo mawɗo, kono o anndiraaka nunɗal makko ngal, hoolaare o anndiraaka ɗum. Wa qala Ibnu Adi, ɗum ɗo ko noone e yiwugol. Ɓe anndaa si himo hoola. Mo anndaaka si no hoola, no wawi si o anndaama himo huta. Wa qala Ibnu Adi, Ibnu Adi wi ka deftere makko Al-Kamil fi Du'afa Rijal, o wi yushbihu al-majhula, himo nandi e taƴa majja. Majhul, ko mo anndaaka fii muɗum fes. Anndaaka ko honno, est-ce que ko yette barijo ɗi ka ko yette sojo. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari maaki kan fii o kanko kadi, la yutaba'u ala hadithihi, o jokkitataake e hadisaaji makko ɗi. So o wowli ko terte, tan wo tewto hadisaaji makko ɗi nani. Wa qad aradahu ma huwa aqwa minhu, falondiri e makko, pooɗondiri e makko, contesti mo ko ɓuri mo doole. Ɗi hadisaaji ɗi jantiɗen dow ga, ɗi Imamul Bukhari, goɗɗo go ko Imamul Bukhari tigi filli. Goɗɗo go ko Imam Ahmad, Imam Muslim filli. Ɗi no jogii doole ɓuri o hadis mo Abdullah ibn Sidan filli ɗo nani. Hay si tawi himo anndano ko o nunɗuɗo, kono ɓee to no ɓuri mo. Farawa Ibnu Abi Shaybata an Suwayda ibni Ghafalata. Ibn Abi Shayba o filli ka musannaf makko, o itti Suwayda ibn Ghafala, annahu salla ma Abi Bakrin wa Umara hina zalati shamsu. Wonde o ɗo Suwayda, Suwayda ibnu Ghafala, o juuldi e Abu Bakri juma, o juulidi kadi e Umaru juma. Kono ɓen ɗon ko ɓe juulno juma on ko ɓaawo naange liiƴike hoore. O riwaya o ɗo, Suwayda ibnu Ghafala, no kelɗi, no jogii doole ɓuri riwaya mo Abdullah ibn Sidan filli on. Ɓe wi ɗo, "Wa isnaduhu qawiyyun." Tuugorde o ɗo hadis no jogii doole. O to ko la'if. Idan en anndi ɗo ko ɓuri sellude kon ko wonde waqtu juma on ka fuɗɗoto ko tuma naange liiƴi e hoore. Maana ka waqtu fana on fuɗɗoto ɗo, ko ɗon waqtu juma on kadi fuɗɗoto. Al adadu alladhi tan'aqidu bihi al jum'atu, limoore yimɓe nde juma on fiɓoto e hoore mum, bi maana ko njelo wawata juulugol juma. Tawa si ɓen ɗon manki, juma sellata. Ko ɗum o faala anndugol ɗo. O wi, "La khilafa bayna al ulama'i," yeddondiral alaa hakkunde karamoko ɓen, "fi anna al jama'ata," wonde jama, wongol dental, "shartun," ko sharti, "min shuruti sihhati al jum'ati," e shartiji sellugol juma. Sellata gooto pet ka o yimo o juula juma. Ɗum ɗo no fottana ko be wona jama. Li hadith Tariq ibn Shihab, sabu hadith mo Tariq ibn Shihab filli, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal, wonde nelaaɗo Allah on maaki, "Al-jum'atu," juma, "haqqun," ko haqqe, "wajibun," waɗɗiiɗo, "ala kulli muslimin," hoore kala julɗo, "fi jama'atin," e nder jama. Juma ko waɗɗi ɗum kala julɗo, kono noon ko e jama juulete. Kono waxtalafu fil adadi, ɓe luutondiri kamɓe karamoko ɓen noon e limoore, allazi nden tan'aqidu bihil jum'atu, nde juma fiɓorta e muɗum. Ila 15 madhaban, ɓe yehi haa ɓe hewti e madhabuuji laawi 15. Dhakaraha al-Hafiz fil Fath. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, o jantike ɗi konnguɗi 15 maa laawi 15 ka deftere makko Fathul Baari. Woɓɓe inna ko tato, woɓɓe wi'a ko ɗiɗo, woɓɓe wi ko 11, woɓɓe wi ko 12, woɓɓe wi ko 40, woɓɓe wi ko 35, woɓɓe wi ñaatiri haa timmi laabi konnguɗi 15. Maalikankoɓe ko honno wi? ما هو مذهب الإمام مالك بين هذه الأقوال؟ نعم. ها؟ 12، 12. Kamɓe si timma 12 hara juma ala. Imamu Shafi'i wi ko 40, 40. Ɓe fof mo ɓe no jogii mutamassak, no jogii ka ɓe jogitii. Imam Maliki inni wo, o aya cippiiɗo ɗo, "Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'iman." Wo ɓay sahaba ɓe yahuno ɓen fii ɓay ɓe nani marchandise on ari ɓe yahi fii njulayaagal ngal, ko luttuno e nana, luttuno e nana sama ko ɓe 12. Aha. Ko honɗum non anndinta en si ɓen ɗon kadi ɗuytuno laaɗo juulataano juma? Ɗum na dalil. Fii wonde ko ɓen ɗon lutti, tinta wonde ko ɓen ɗon tun sellata juulugol juma. O wi, "Wa ra'yu rajih," feere jiccinde nden, konngol jiccingol ngol e ɗum ɗo, annaha wonde juma on tasihhu no sella bisnayni yimɓe ɗiɗo pet. Almaami khutubinoowo nge ɓaawo ɓaawo jo heɗotooɗo on. Fa akthar ma hara ko ɓuri ɗiɗo, ɓurɗo ɗiɗo heɓi ɗum. Li qawli Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sabu wo maako Nelaaɗo, wo. Sabu nana ko selligoy. Wo Nelaaɗo maaki, "Al ithnani fama fawqahuma," ɗiɗo, haa sengo dow maɓɓe, jama'atun ko jama. Cheikh Albani maaki, "Ghayru thabit," oɗo hadis na tabutuɗo. Qala Shawkani, Imamu Shawkani o maaki, "Wa qad inaqadat," gonɗi fiɓike, "sa'iru salawati," julɗeele ɗen fop, "bihima," ɓeeɗo ɗiɗo. Bil ijma, fop no fottani wonde si yimɓe ɗiɗo, oya woni almaami, o woni ɓaawo ɓaawo, ɓe juuli fana, ɓe innay ɓe heɓi fana jama. Si ko alansara men, si ko futuro men, si ko geeƴe men, si ko subaka men. Julɗe ɗen fop, si yimɓe ɗiɗo juuli, oya almike oya, ɓe haray ɓe heɓi julde jama. Wal jum'atu salatu, fala takhtassu bi hukmin yukhalifu ghayraha illa bi dalil. Juma kadi ko julde nde hertintaake ñaawoore, tawa nden ñaawoore no lundi julɗeele go'o, sina hara ko dalil. Ɓay tun julɗeele ɗen fow ɗiɗo, haray wi'aama ko jama, si ɓe juulii ɗen ɗon, en ittataa ɗon juma e nder ɗen, ɓay juma kadi ko julde, sina hara heɓu dalil inɗen ɗum ɗo juma kañum no hertori ɗum ɗo tawaaka, juma kañum be yimɓe ɓe ɓura ɗiɗo si konte ko jama. Mumtaz. Wala dalila ala i'tibari adadin fiha zaidin ala al-mu'tabari fi ghayriha. Dalil ala taskotooɗo limoore e juma on hara no ɓeydi e hoore limoore tasketeende nden e julɗe luttuɗen harna juma. Dalil ala ko hollata wonde juma kañum ko be heɓa adadu goɗɗo goo feereejo, harana sifa adadu waawotooɗo konteede ko jama e julɗeele luttuɗe ɗen. Ala. Wa qad qala Abdul Haqqi al-Ishbili, ta'rifunahu? Abdul Haqqi al-Ishbili. Hombo anndi deftere makko, hay so ko wootere? Al-Ahkam al-Kubra wa Sughra. Ko Maalikiyankojo kummaluujo non, kummaluujo non. Abdul Haq Ishbili, ko Ishbiliya, ɗum ko e, ko Espagne on, ko leyɗe Porto. Porto ɓe ɗo ni, ɓe ɗo fof ɓe yoton. Qurtubi en, ɓe fof ko Porto ɓe. Ko Espagnol ɓe, ɓe Espagne. Ko yimɓe Espagne ɗo, e Qurtuba. Ɓe woni ɓe kummaluɓe wallifiiɓe. Ibn Abdul Barr en fof ko ɓe njeya. Oɗo o wi, Abdul Haq al-Ishbili, o wi, "Innahu," ko haani anndugol kon, la yathbutu, tabitata, fi adadil jum'ati, e adadu limoore gasayɓe juulde juma ɓen, hadisun, hadis hay gooto tabitaali. Alaa hadis holluɗo wonde juma sellata sinaa beru haa saaba kaari, hara ko ɗon fuɗɗoto jama. Alaa. Wa kadhalika qala Suyuti, Suyuti kadi ko ni wiiri. O wi'i, "Lam yathbutu fi shay'in min al ahadith," tabitaali hay huunde e hadisaaji ɗin, "ta'yinu adadin makhsusin," toɗɗagol adadu hertiiɗo, wonde juma on gasta si timmaali haa saaba kaari. Intaha, haala makko kan lanni ɗo. Haala hombo lanni ɗo? La. Haala Shawkani kan. Imam Shawkani, Imam Shawkani o egguɗi konnguɗi ɓee ɗo. Ko haala Shawkani no eggude konnguɗi, ɓay o wowli haala makko kan haa o gayni, o dallinori haala makko kan, o inni Abdul Haq al Ishbili, o inni hadis gooto tabitaali fi toɗɗagol limoore fi juma. O wi'i won Imaamu Suyuti kadi no wowli ɗum. Ɗum ɗo fof ko haala, sa yiltoy ko jooni ka deftere makko, ka Naylul Awtaari, ko ni tawata ka haala ɗo no ƴettori. Jooni noon ɓay on nokku haala kan ton o addi ɗo kanko muallifu on, ko ɗum wasi o waɗi hakkunde haala kan ɗo bayna qawsayni. Waɗi qaala Shawkani, waɗi toɓɓe ɗiɗi. Mo downa waɗi ɗon kadi kowni e hilal. O ari ga o yi waɗi hilal on, o inni intaha. Telen ka amana al ilmiya ko ni sa eggay haala goɗɗo, ko ni hanuɗa waɗde. Si tawi ko kanka tigi a faalaka ɓeydugol, a faalaka ɗuytugol, ko yaawi qaala, o wi'i, to waɗa toɓɓoy ɗiɗoy, uddita qaws, wowla haa haala makka lanna, tumbaaka ɗon, ferma ɗo, wi'a intaha, haa haala makka ko ɗo lanni. Na ya ukkindir haala ma kan e haala makko kan, ma ɗum ƴettoya haala makka kan, faamina ko an wowli ɗum ɗo. Wano eni mutataffiruna fil ilmi waɗita jooni, yimɓe jooni buy, ɓe yaha ɓe waɗa fayde photocopie defte. Ɓe ara ɓe inna Abu Fulan, taalif Abu Fulan, allafahu Abu Fulan ibnu Fulan. Hara fus, ko ƴettoya toon, wawata waɗde taabir hay konnguɗi ɗiɗi selluɗi, hara faljaali. Wiya no walli fi deftere. Haalal kalam. Taban. Ƴettoya haalaaji yimɓe, adda, ya annda qawaid, qawaidu taalif. A waawi ƴettude waɗa istifaada e haala goɗɗo. Taban kala walli fotooɗo, ko ɓe o naftora ko attinooɓe ɓen ko ɓe waɗi kon. La taati bi shay'in lam ya'ti bihi ahadun min al alamin. Kono qirritano on tigi moodi imma, inna jooni a jang ka haala ɗo, wahirana haala makkan tigi tigi adduɗa. Ko ma'ana on. Jannga haa faama ko honno ngo faali, faandi, an soggana hoore ma, addana hoore ma, tafana hoore maaɗa konnguɗi. Kono hara ko ma'ana oya on. Si ko noon gerduɗa, a waɗay ni inna unzur, ka référence, wiya unzur kitab kada. Si ko wano ɗo ni, si a ƴettoy nas on tigi, a waɗay tun inna kitab kada. A wiyata unzur. Sare mustalahatiji ko no hato jiɗɗa wallifo, annda ko honno walliforte. Sina ɗum kaka tañiɗa heɓgol moƴƴere ɗon, ko ɗon heɓata bone. Ɓay si a feni jooni, a faamini ko an wowlani hoore maaɗa, tawi wona an wowli. Ko goɗɗo goo ƴettoyɗa e juuɗe muɗum, suuɗuɗa on tigi ɗon, faaminɗa awa an, iɗa kelɗi, iɗa waawi wolgo si faɗi konnguɗi. Ko ɗon mi jannga e defte ɓe toon, mi ndaara ibaaraaji ɗi, miɗo anndi karamokooɓe ɓe, tawi ɗum ɗo pellet, na kanko wowli ɗum ɗo. Si tawi yettaakani karamokooɓe no ɓe wowlita non, a yi'ay oo ɗo adday toon, annda ko hombo wowlita sifa ni. Yiltoɗa defte on nden, a yi'ay kisa, yaa toon, yaa hino ka ñoomita ɗon. O wi intaha, wonde o intaha, ɓe waɗay tun alifun, ɓe waɗa ha. A, ha. Si ɓe waɗi ɗum hara mana intaha, haala kan ko ɗo lanni. Wa mimman dhahaba ila hadha at-Tabari wa Dawud wa an-Nakha'i wa Ibn Hazm. No jeyaa e yaaɓe ɗum ɗo ƴetti wonde ɗiɗo pet no waawi juulugol juma. Ɓee ɗo ɓe o linti ɗo, Imamu Tabari, jon tafsir on, e Dawudu Zahiri, e Ibrahimu Nakha'i ko min kibari tabi'in, Ibnu Hazm ko taalibaajo o Dawudu Zahiri maako, a hisna taalibaajo makko no ko kanko sembini laawol Zahiriyankooɓe ɓen. Tawi ƴetten o maqta ɗo tun. Makanul jum'ati, nokkure ka juma on juulete ɗon. Al jum'atu yasihhu ada'uha fil misr wal qaryati wal masjidi wa abniyatil baladi wal fada'i attabi'i laha. O wi juma on no sella ka o totte ka ca'e njane, e ka koɗooli, e ka juulirde, e ka maadiiji jogondirɗi e saare nden, e heneere, fada, ko heneere tawa hoɗaaka, attabi'i laha, mana balliyeeji ɗin, heneereeji ɗi ɓaawo kowle saare nden, juma on no waawi waɗira toon kadi. Kama yasihu ada'uha fi akthar min mawdi'in. Wano woniri noon no sella ka juma on totte, hara na nokku ngootu. Juma juulete ɗo, juuleɗa, juuleɗa, juuleɗa. Mana ta'addudul juma. Lintinagol jumaaje, hara ɗe ko ɗe buy. Fagadi kataba Umaru radiyallahu ta'ala anhu ila ahli al-Bahrain. Sayyidina Umar feno ko lonti o windanno yimɓe Bahrain ɓen. O wi, "An jammi'u haythu ma kuntum." Mooɓindire waɗon juma, ka wonɗon wo ka wonɗon. Ma noon no holli wiigo jooni saare wootere ɗon ko be juma gooto. Préfecture fof juma gooto. Ya akhi, honto cippuɗa ɗum? Haɗa juma uddite e juulirɗe goo. Fii tun yo yimɓe oblige ɓe ara ɓe juula ka juulirde ma, e hoore juulirde ma nde wata yonde yimɓe ɓen fuu. Baaruuji no waɗa nokkeeli fof, a tawa baar no darna ɗo, no moƴƴina ɗon yare, goɗɗo kadi ara waɗa takko ɗon baar. O, ananta gere hakkunde maɓɓe. Eh? Piiji bonɗi ɗi, ko ɗuuɗi wo, ko ɗuuɗi kamɓe ɓe faamodira e toon hakkunde maɓɓe. Taw noon an wi'aaɗo ko a almaamiijo, ko a halfinaaɗo, ko a responsable jo halfinaaɗo diina. Inna ɗo juulde wattake ɗo. Fii honɗum? Fii no gasa aranoɓe juula ka ma goo liɓa ɗon, on no 1000 francs, 2000 francs, 5000 francs. No gasa ɓe arata ɗo, ɓe yaara e to, ɓe liɓira ɗe toon. Sabu noon tun, ani fii intérêt ma personnel, ɓittina yimɓe ɓen inna noon. Obligatoire ko be aron ɗo, hay so iwoye to hara kilo 5, ko be 10 aron haa ɗo juulo. Muskila. Minen ka amen Telimile, nan mi yaha haa ka woɗɗi. Ɗon miɗo suusi wowlugol. Ka amen Telimile hari, fewndo almaami amen woɓɓe goo no ɗon, ɗum mi alaa jammutugol ɓe. Hari ka juma juulte ko fayda ka centre ɗon ko nokku ngootu, ko mosquée centrale tun. Gerda wi'a fii juulde ɓe, no, ko ɗo tun. Tappa kasa, colda ƴawra. Kamɓe no ko ɓe hoɓɓe, ko ɓe arɓe asla. Na noon ɓe jeyaa, ko iɓe dow to. Mawɓe amen goo no ɗon, ko fonctionnaire ɓe, yiɗuɓe diina moƴƴi, jogiiɓe sabuuji fayda saare nden ɗon, buy ɗon ko leyɗe maɓɓe. Jogii ɓiɓɓe wonɓe, wonɓe gollude Nations Unies. Almuhim, ɓee ɗo ɓe ni kamɓe ɗo ɓe fusay ɗum faandu ɗon. Ɓe waɗi juma ka maɓɓe ɗon. Ɓe wi haa noon mi yi'a goɗɗo, ɓe moƴƴini kayɗi ɗin fof, ɓe regili. Ka administration, ɓe moƴƴini, ɓe ni, ñalaande kadi mi udditay juulugol juma ɗo. Faala ɗo, yo ar ɓañi ɗo, yo accu ɗo. Ka ɓen ɗon tufuno wuro ndun, hannde kadi darina partout. Ani, taadul juma, ɗum wona jooni, ɓe woni ƴettude konnguɗi, won Imam Malik no jogii konnguɗi goɗɗi goo ka madhab. Si tawi jumaaji ɗe no ɓattondiri haa, si tawi nde ɗo julde no yona yimɓe ɓen ɗo, wota goɗɗo waɗu juulirde wonde goo takko ɗon. Tawa ko fii lorrugol tun, ko fii feccugol yimɓe ɓen. Imam Malik kanko ɗum o ƴetti. Kono si tawi na ɗum jooni, jii julde nde ɗo heewi. Yimɓe haa to ñine julde goo takko ɗon, yo uddite kadi. Ko no haa to jinniraawo. Ko ɗum o faala en yewtude ɗo. Omar ko ɗum yeetino yimɓe Bahrain ɓen, mooɓindiri waɗon juma ka wonɗon wo. Rawahu Ibn Abi Shayba. Wa qala Ahmadu isnaduhu jayyidu. Imam Ahmadu wi nde tuugorde o batte ɗo no selli, no moƴƴi. Wa hadha yashmulu al-muduna wal qura. Ɗum ɗo no mofti ka ca'e, no mofti ka village ji, ka misiddaaji. Wa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas o maaki, inna awwala jum'atin jumi'at fil Islam, ma jumi'at fil Islam, O juma attiiɗo on waɗeede juma ka nder Lislaam, ba'da jum'atin jumi'at fi masjidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil Madina, ɓaawo juma on mooɓondiraneede o juulee ka juulde sallallahu alaihi wasallam Madina, la jum'atun jumi'at bi Jawaasi. Wo ko juma mooɓanaaɗo juula e saare no wi'ee, hoɗo no wi'ee Jawaasi. Ɓe wi ko qaryatun min qural Bahrain, ko saare goo e ca'e Bahrain fewndo ɗon. Bahrain wonnooɗo on tumaati on, ko on kadi Bahrain woni fewndo ɗo goy. Hay so tawi keeri ɗin na fotayɗi. Rawahu al-Bukhariyu wa Abu Dawud. Ko filli o batte ɗo, ko Imam al-Bukhari e Abu Dawud. Wa an Layth ibn Sa'din, ittama e oɗo, anna ahla Misra wa sawahilaha, woyi ala anna ahla Misra wa sawahiliha, yimɓe Misra e yimɓe sera maayo ngon, kanu yujammi'una ala ahdi Umara wa Usmana bi amrihima, ɓe wonino hiɓe mooɓindira, ɓe waɗa jumaaje, ɓe juula jumaaje ɗen fewndo Sayyidina Umar, fewndo Sayyidina Usman, tawi ko ɓen ɗon ɗiɗo yamiri ɓe. Wa fiha rijalun min as-sahabati, tawi le e ɗen, e Misra ɗo, e ka sera maayo, koɗol e koɗol on ko sera maayo, ɓe waɗa juma ton, ɓe juula juma, tawi no e maɓɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓay ɗo ngeli, ɓaawo Nelaaɗo faatike, Sayyidina Abu Bakr lontike, ɓe wanno futuhat, ɓe yanñi. Ɓaawo Sayyidina Abu Bakr faatike, Sayyidina Umar lontike, yanña noon kadi, uddita Misra, uddita Madaini, uddita Iraq, uddita Shami, uddita, sahaaba ɓen noon sakiti. O wi jooni noon, ɓee ɗoo ɓe juulayno jumaaje e leydi Misra ndin, e sera Niil on. Tawa sahaabaaɓe noon ton, ɗaa ko juma, ɗaa ko juma, ɗaa ko juma. Kono hay gooto maɓɓe innaali ɗum ɗo moƴƴa. Fala yu'tabu alayhim, ɓe felataake. Tawi ɓe felaaka. Afwan. Wa fiha rijalun min as-sahaba. Wa an Ibn Umara, ittama Abdullah ibn Umar, annahu kana yara ahla al-miyah bayna Makkata wal Madina yujammi'un fala ya'tibu alayhim. Abdullah ibn Umar o yi'ayno yimɓe ahlul miyah, yimɓe di'e. On ɗum faandaa ɗo. Mo anndi ko yimɓe ɓen ko ɓe hoɗirayno, ka ɓe ari ɓe tawi ndiyam wo, ɓe ara ɓe waɗa ɗon cuuɗi. Ɓe sinca ɗon. Yimɓe arɓe sinci hoɗi takko di'e, fii weendu no ɗon, maa caangol ngol no ɗon, maa ɓunuru no ɗon, hakkunde Makka e Madina, ko laawol koɗoroy, koɗoroy sosokoy. Ɓe mooɓondira tun, ɓay ɓe tawi ɗo ko ɓunndu, ɓe hoɗa takko ɗon. O wi, "Yujammi'una", hiɓe waɗa juma, ɓe juula juma. "Fala ya'tibu alayhim", o felataa ɓe, o wiyataa ɓe, "Ndaare ko gerɗon. Ko ɗum fanɗu kon ɗo waɗi ɗo juma. Ko be hoɗo wona hoɗo njano misiide molnaande." La. Oɗo hadis rawahu Abdurrazzaq bi sanadin sahih. Ko filli hadis on ɗo, ko Abdurrazzaq ka musannaf makko, tuugorde makko on kadi haray hino selli. Ɗo o aray, o waɗay munaqasha. O débatay moƴƴi ɗi shartiji ɗi fuqahaa en waɗi sharti. Fuqahaa en no shartini piiji buy ɓorde e nde limoore taho. Ko bee yona 10 e haa sabakaari. Hiɓe shartini ko bee hara cuuɗi mahaaɗi no woodi e nokkuure nden, hara na e tantiji tun. Wona hoɗa egga en. Hiɓe shartini bee ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. E hiɓe shartini bee on tigi wona gorko, wona e on tigi, wona e wona debbo. Ɓe shartini bee on tigi wona dimo. O adday, o aray ɗum ɗo, o debata ɗum ɗo moƴƴi. Kanko o adda kanko kadi feere makko nden, est-ce que mo tawti ɓe ɗum? Ka o tawta ɓe ɗum? Est-ce que hiɓe jogii dalilji yonɗi ko tippe e muɗum? E ɗum ɗo ka dalilji ɗi ɓe jogii ɗin, hay si ko dalilji kono no woodi dalilji goo ɓurɗi jogaade doole, yona ko yaakitore. Ɗum ɗon waɗen ka darsu meɗen arowo, inchallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Oɗo landi, o wi, "Hal yasihhu taslimu nabi sallallahu alaihi wasallam, masalan, assalamu alayka ya nabi Allah, idha kana na'am fi ayi waqtin, fa fi ayi waqtin?" Oɗo landi wo so tawi no sella, ka salminen Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam innen, "Assalamu alayka ya nabi Allah." Kisiye woni e maɗa ko an yo annabijo Allah. Si tawi no sella, koye waktu hombo? Ka tayya. No toon, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Yarli ha joni. Ɗum ɗo fewndo sahaba ɓen, iskal ala. Fewndo sahaba ɓen nan hakkunde maɓɓe, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin." Ɗum haala ala ɗum. Yarli ɓaawo makko, en wiya kadi, "Assalamu alayka, alayka ayyuhan nabiyyu." An yo Nelaɗo, o ala ɗo. Salaf no yeddondiri ɗum moƴƴi. Woɓɓe ni sellirta noon few. Kono ko selli kon hadisi on no selli, Nelaɗo jangimɓe ɗum. O innaali ɓe, "Si tawi noon mi maayoyi, wota on wowlir noon wowliroye ni." "Wala yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja." Nelaɗo no andi ko o tindini ɓe wo, ko ɗon ɓe jogoto. Ɓe sansata, ɓe waylata. Si tawi no ɗum no hatonjini e waylugol, o yettono ɓe awa si hewtoyi hunde kaari si wayli ko yon waylu damiru on ittiron non. Sella ka on tigi na, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin," ka tayya. Ɗon go'o. Ɗin mun ɗum a yahi ha a hewtoyi Madinatu Munawwara. A naati ka juulirde sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yo Allah naɓa en ɗo naada en ɗon en fof. A ari a darike yeeso qabru makko ndun, wi'u, "Assalamu alayka ayyuhan nabiy. Qad ballaghta risala wa nasahta lil umma wa addayta al amana wa jahadta fi sabili rabbika hatta ataka al yaqin." Ɗon a yewtay wasi ko onon woni yewtude, ɗo no dagi. Ko wona ɗum kon mi yaadi dagagol. Dargo dumina, "Assalamu alayka ya Rasulallah." Ga. Na e julde wonɗa, na Madina ton wonɗa, mi yaali ɗum ɗon de min. So tawi no woodi yiɗo hara e Allah ala, kono mi sikkano dagorano. Woɓɓe inni o, ɓe jogii keesu jokkere en ɗam. Ɓe wersay ɗon, ɓe haldi montan mo ɓe waɗata nandi lewru lewru. Ɓe waɗa ɗon ka keesu ɗon, si tawi goɗɗo e maɓɓe heɓi haaju e kamɓe wonɓe e wersude ɓen, ɓe itta ɗon, ɓe wallitora mo. Jooni noon, si goɗɗo goo mo alaano e wersude ɗon, si heɓi haaju, ɓe ittata ɗon de ɓe wallitoo mo. Ɗum hara nanndal e susu. Susu no dagii koy. Hay si nanndi e susu. Tawa susu no dagii, no sella ka yimɓe 10 jooni, ene jooni ɓay margol mbuuɗi welaa fii. Jooni lewru, lewru be, si lewru ndu maayi, ittu 100 000 francs, mi itta 100 000 francs, oɗa 100 000 francs, en 10 be 100 000 francs, waɗen nokku gooto wona 1 million, goɗɗo ƴetta, o duncitora. Lewru aron no kadi goɗɗo goo ƴetta, lewru aron no kadi goɗɗo goo ƴetta. No sella, par ce que attiri ƴettugol on o ñawli, ñamaande no selli kadi Islam. Sakkitoro ƴettugol on o ñawlu, ñawlugol no sella kadi Islam. Na ella alaa ɗum. Ta'awun al birri wat taqwa. Ɗo, si tawi ɓe haldi, ɓe fotti, yen wadde ɗo ka keesu ɗo, beru hakkunde meɗen. Kala mo haaju yanoyi, en wallitoray mo ɗon. No dagi. Wona obligatoire kadi ɓe ƴettata no ɓe wallito goɗɗo goo mo ala e maɓɓe e ɗin ɗon. Hiɓe wawi noon ƴettugo mo ɓe ko Allah arsiki ɗum wo. Si haaju yano e hoore goɗɗo goo mo tawaka e maɓɓe ɗum alano wersude. Ɗum no ɓe uddita dammugal tabarru. Ƴeftano baba tabarru. Kharija sunduk. Usella ka ɓe inna jooni ama ɓay oɗo tawaka e meɗen ka keesu ɗo. E ala ƴettugol ɗo wallitoramo. Kono jooni mo ɓe ko heɓi feere o wallitormo. Mo ara e Allah ala e muɗum. Wa billahi tawfiq. O ɓe landi ko honɗum ñaawoore yeynitirgol ko majji ka nder juulirde. Wona ko dagi. Amma majjiraaɗo on tigi, o argol o inna, "Ha, huunde kaari no majjirimmi. On yi'anaali lan, maa yi'uɗo wo yo naɓu nokku kaari. Ɗum ɗo dagaaki. Amma hoccuɗo on, o addugol kanko en awa, meɗen hocci huunde kaari. Mi ɗaɓɓiti, mi taw karama ko ɓeɗen, hay ɗum dagaaki. Muskila. Hay ɗum ɓe inni dagaaki dey, ɓe inni ko gootum. Woni ko min ko mi faamunoo kon, si tawi ko majjiraaɗo on woni argo inna, on yi'anaa lan huunde kaari, on yi'anaa lan ñale wane, ariyaaji, nge en, nge en. Ɗo hadisi on ko nassu, ko ɗum ɗon hadisi on wowli. Kono hadisi on wowlaali fii yiituɗo ari inni ɗum ɗo, awa, miɗo hocci huunde kaari. Yeynitirgol. Anndi yeynitirgol ko piiji ɗiɗi. Ko yeynitirgol no faalaa hettude kañum, e yeynitirgol no faalaa yiide jeyɗo. Kono mi ɗaɓɓiti, masalan, ko mi yii kon karamokooɓe ɓen, ko ɓe inni fof ɓe um dagaaki. E ɓeydo ɗaɓɓutugol. Kono min maana on haa jooni, ka haqqille an ɗo, ɓay tun na haqqille tun ñaawirte. Mi tangini no haani sertugol. Kono noon karamokooɓe ɓen, kummaluɓe fof ko ɓe inni ko ka dambugal juulirde to, ko toon on tigi innata, awa, meɗen hocci huunde kaari, meɗen hocci toon mbuuɗi, meɗen hocci toon téléphone, yaasi to, na nder ga. Ɗum noon karamokooɓe fayda ko ɓe mi yii ɓen fof, mi yaali ɓe luutondiri e ɗum ɗon goy. Allahul musta'an. Goɗɗo inni wo mo njombi jiwo, jiwo on hayloto moƴƴi. O etike, o waajike haa jiwo on jaɓaali accugol haylagol. Yimɓe kadi waajanike mo jiwo on haa, kono ɗum kadi o jaɓaali. O accitii mo. Jooni non o jonnitay mo sadaagu on, kaa sadaagu on no daganii mo. So o jonnitii no moƴƴi, ɗum ɓuri moƴƴude, ɓay o firti wudere makko nden. Kono si tawii tabitii wonde himo jokki worɓe, ɗum ɗon haray no dagii ka on tigi ñaama teŋe on fes. Kono ko ɓuri moƴƴude ko yo jonnutu mo teŋe on, sabu ko yiide e makko e ndaɗɗudi kon. Wo si no sella ka jiwun tosokun yaha juulugol juma. Hii, si tawi kun fitinta, kun fitintaake. Kun lorrata, kun lorrataake. No sella. Sonnaaɓe ɓen fow no sella ka ɓe yaha juma. Hay jiwɓe ɓen kon ɗon yo tawanti no ɓorni conci lislaamu timmuɗi. Tawa a yetta ɓe yaa ɓe leppitataako on tigi dey. Tawa on tigi no surri moƴƴi, o yaha kadi ka sera. Haɗo ɓeydiraale worɓe jananɓe few. Ɗum noon, si ko ɗum haray no dagi. O ñaamugol ko ɓe juulata ɓen ko hirsi kon, ɓe juulata ɓen.